babu 322 ka riyadu salihin karahatu anyagol sabbul hima yennugol ko ɗum woni laamu ngu yennugol fi zone réservé ji ɗi ɗum fof no naati ɗon an jabir radiallahu anhu anna rasulallah sallallahu sallam dakhala onatun ala ummi sa'ib kanene sa'ibi aw ummil musayyibi ma kanene musayyibi goɗɗo mo inda ɗen ko ndeɗa ko ninde ardi ma ninde ardi ko wiɗa mo wono silli faqala wi malik faqala malik ya ummu sa'ib faqala nelaɗo maki malak kon ɗum malaki kon ɗum nanguma ya ummu sa'ib kayo nene sa'ib aw ya ummal musayyib kayo nene musayyib to zaf zifin ko ɗum woni awalegoy hiɗa memminade no yawiri dey hiɗa maƴƴude dey kon ɗum waɗi qala toyi alhumma ko musendi nangila la barakallahu fiha Allah waɗali barke ndi musendi an ɗo alhumma on ka tetirto ko musendi wona laamu ngu wona himaji ko sikkuno ɗen kon ko musendi o huɗi noon musendi nangude moni ɗum ɗon waɗatake fa qala nelaɗo maki la tusabbil humma ta yennu musendi Allah halki o musore Allah bonni musidmiije ɗum ɗon wowletake ko musma ko musma fa innaha ɗum ndi musendi ndi yiɗa todibo khataya ko ɓorayndi ni ko jaɓitayndi ko naɓayndi bakkatuji bani adama ɓiɓɓe adama kama yudibul kiiru wano biwɗi ɗin naɓirta habasal hadid tuundi ko woni kon en jandi ndi rawahu muslim ko imam muslim ko fil hadis to zaf safin ko ɓe indi kon awa iɗa dillude hiɗa memminade dey aytata harrakin hiɗa memmitade harakatan sari'atan memminande yawde ko ɗum fanda wama ana o firo mum tarta hiɗa hulude hiɗa maɓɓita ko ɗum firo ngo wawa ɗum ɓe dammittayi ko sabu ko ta on waɗa kon tural wi'a tu zaf safin ko bizai sabu zai almukarrara filli fillinnaɗo zaf zi wal fa e faw almukarrar filli fillinnaɗo af fi waruya fillama aydan kadi birra almukarrara hara ko ra kadi filli fillinnaɗo hara wona zai bimana turafra fi wal ɗafayn e ɗafoji ɗiɗi hara ko wigol turaɗra ɗin famige ka ɗin ɗon fof bo ayi yade zego hara ko ɗon arde kono yande firongo fof ko tum wallahu a'la wa a'lam